Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidal e tolodal Fuuta Jallo, kala kawnirɗon e nder addan o. Haray mi wi yo mi ƴettu konngol ngol hannde alarba, ñannde 21 juillet 2025. Battane yewtereeji ɗi mi nani, no yewte audioji ɗi ɓe addi ka Tabital Pulaaku ɗo. Ka tawta yimɓe no yalti feeñi, hiɓe faalaa waaƴinde gere. Gere fofetaake. Mo fofi gere o waaƴinay mo. Haray ko immii kon e ɗee balɗe ɗo, Fuuta Jaloo. Battane yewtere Ustaaz Abdul Hamid nden. Décision ƴettaaɗo on juuɗe ɓe mawɓe e jiccinorɗen 70 e pawdi. Ɓe wi'i wonde ɓe waɗi sariya e Ustaaz Abdul Hamid Jallo. On sariya ko wonde ɓe ittii ɓe ka imaamaaku, ɓe yaltinii ɓe ka juulirde. En immi no holluɗen wonde ɗum haana hawra. Wonde kala bonnere nde ɓe miiji Ustaaz Abdul Hamid Ba no bonni, hiɓe duwano noddude mo kanko mo ɓe wi'i bonni on, ɓe holla mo bonnere makko nde ɓe miiji himo bonni nden, ɓe yewtida e makko, ɓe moƴƴina. Haray bonnere o bonnere. Julɗo Allah on waawataa bonnude ko goɗɗo darorta wi'a yaltinii mo ka juulirde, toŋanii mo naatugol ka suudu Allah, o totta farillaaji makko ɗin. En hollii ɗum, en hollii ŋakke ɗe woɓɓe e ɓen mawɓe me'en wondi ɗen, ka tawta ɗen ɗon ŋakke no lorri en enen Fuuta Jaloo. Ɗen ɗon ŋakke no haɗi en heɓen teddungal Fuuta Jaloo. Ɗen ɗon ŋakke no haɗi en mooɓondiren, tiiɗen, dolnen, waawen salaade piiji bonɗi wonaaɗi waɗeede ɗin hoore meɗen, ɗi waɗee. Mi hollii ɗen ŋakke ɓen mawɓe, mi wi'i ɓe yo ɓe tummbondir e nder ko raɓɓiɗi. Ɓe nodda Ustaaz Abdul Hamid Ba, ɓe yewta, ɓe jonnita mo bonnere makko nde ɓe miijii mo bonni nden, ɓe yewta, ɓe moƴƴina, ɓe watta mo ka place makko ka imaamaaku. Ɓayri feeñanii en wonde Ustaaz Abdul Hamid Ba ko ganndo. Himo jannude. Jamaa on no weltori mo. Nokkuure ka won ɗon hiɓe weltanii mo. On yi'ii manifestation ji waɗaaɗi ɗin. Yimɓe immike ban wo ban, tammbitike mo kanko Ustaaz Abdul Hamid Ba. Hara alhamdulillahi rabbil alamina. Haray ɗen felliti ɗum ɗon ko ko hollata mawɓe tummbondirɓe ɓen ƴetti décision mo ɓe ƴetti on, wonde paljol waɗi ka ƴettugol on ɗon décision. Haray non enen ko woodani en, ɓayri haray golle meɗen ɗen ko mooɓindirgol Fuuta Jaloo. Golle men ɗen ko e Fuuta Jaloo mooɓondir, ko en jogondir, ko en laaɓondir, ko en yiɗindir, ko en yiɗindiran, ko en tammbondir. Fii no tiiɗiren. Ko en tammbondir weetaango hannde fii no daɗiren. Fii no daɗiren ko ko ɓee lamɓe bonɓe faalaa rewnde hoore me'en. Haray menen men jaɓataa yo goɗɗo fofu gere Fuuta Jaloo. Ko heɓɓitotooɓe, yewtooɓe, moƴƴinooɓe, ko ɓen menen min hatonjini Fuuta Jaloo. Haray mi nanii o suka men wi'eteeɗo Tola Ba no ƴetti konngol, no waɗi live, no holli ka live makko, wonde Bonnere nde Oustaz Abdul Hamid bonni nden, ko o wi kon wonde enen Labe ko en janfante, wonde nden si tawi mawɓe ɓen to wi'i nden ɗon ko bonnere, awa Alhaji Mamadou Badru Ba no bonni ko tamƴini no ɓuri ɗum ɗon tiiɗude. O yaltinayi vidéo ka ɓen holli wonde ɓe Kita ɓen ko gerenteɓe. Wonde kan kadi mo jogiti ɗum ɗon ko ɓe Labe tuggi konngol e ɓe Pita. Wonde ɗum ɗon no ɓuri hulɓinaade. Mi jaɓaali. Mi jaɓaali. Mi jaɓaali ɗen hakkille ɗe kanko Tola Ba o yewtiri. Mi jaɓaali ko faala wadde ka hakkille yimɓe ɓen kon. Mi jaɓaali ko faala hollude kon wonde Labe no immi contre Pita. Mi jaɓaali ɗum. Mi torki on woppe ɗen ɗon hakkille pottinon ɗe. No annda ka taarika Fuuta Jaloo, no wi'a wonde ɓe Pita ɓen ko ɓe kaakara. No wi'a ka taarika Fuuta Jaloo wonde armée Fuuta Jaloo on ko Pita, ko Timbi. Ɗum ɗon non min si mi wi'aama ɗum, min ɗum mettataa lan. Kuluuja ɓe mone muusata. Kuluuja marɓe ɓernde. Kuluuja kaakaraaji immotooɗi ɗi jaɓataa yaaɓeede. Ɗum koko kulji ɓe Pita ɓen non. Ɗum koko kulji Timbi non. Ka Almaami Boubacar Biro janfa Bantingel. Ɓaawo hare Kimmileer nden ka o dogi o yehi hirnaange. Ko ɓe hirnaange ɓen formi armée ɗowti mo. O ari fotta Petel Jiga. Ɓe fooli. Hirnaange ton ko e diiwal Pita ngal jeyaa, diiwal Timbi ngal jeyaa. Hare kaakaraaji Timbi ɗin hiɗon weltana. A menen ko hannde non men ɓuri hatonjinde e mo'on. Hannde fewndo ga fewndiɗen ɗo. Ka laamu ngu woni formude ɗon armée Maninka. Yo jooɗo hoore men, yo njaggu en. Weetaango hannde men e haaju amen no e kaakaraaji ɗi Timbi ɗin. Haaju amen no e kaakaraaji wonɗi ɗin e nder Fuuta Jaloo fow. Yo en immo jonnindiren juuɗe, daroden dartoɗen ɓe huɗaaɓe. Haray hakkille ɗe on yewtuɗo ɗum ɗon addi ɗen, woppeeɗe potti non. Men faalaaka senndoowo Fuuta Jaloo. Men faalaaka waaƴinoowo gere. Men faalaaka sincoowo haasidi hakkunde me'en. Min jaɓaali ɗum, wonaa golle sukaaɓe non. Onon sukaaɓe, wonaa golle mon non. Ndaare heɗitoɗon moƴƴa yewtereeji wonaaɗi yewteede ɗin. Suɓon ko annduɗon on waaway naftorde kon, naftoron. Woppon pottinon ko hedditii kon. Mi nanii suka goo battane nden yewtere makko kanko Tola Ba, no inna awa gere arii Fuuta. Fuuta senndaama. Fuuta senndaama ko yaawataa e misal e yiitudude. Awa on anndii yewtere oɗa nden no waawi addude poson e hakkille sukaaɓe goo. Selee ɗum, wota on jaɓu ɗum. Gooto haanaa en waddude. Si enen Fuuta Jaloo ɗon, en haɓi, en feeñini hawrni hakkunde men. E hoore ko ɓe jooɗii hoore meɗen kon, hiɓe yawi en, hiɓe añi en, hiɓe cuyni bare. Hiɓe faalaa en hanndaade en fow ɓe munca. Si en heɓaali ko waɗen, sinaa añindirgol, haasondirgol, haray ko golle hen ɗe golluɗen. Ko golle yimɓe ittaaɓe barki, sortiiɓe Fuuta Jaloo, hawki ndimu, hawki teddungal, hawki iwdi mum, tawtoy Dumbuya en, haray ko ɗen golle ɓen ɓee ɗoo woni gollude. Ɓen yo ko huntere junngo nden neeɓi ka ley dolokke o ñannde goo nde yaltitay. Wattane hakkille moƴƴa e ɓee ɓe on ɗon jokkude heɗoɗon yewtereeji maɓɓe. Wattane hakkille moƴƴa e ɗi ɓe on ɗon yewtude ɗin. Si on wattanaali hakkille e ɗi ɓe on ɗon yewtude ɗin, ɓe majjinay on. Wota on jaɓu majjineede. Fii Alla en laaɗo, sukaaɓe Fuuta Jaloo, wota on jaɓu majjineede. Ngo cippiro ngo mi immi fii mun ko cippiro mo'on. Si kono arda yaari, ɓayrle ko ɗum tijjiɗen. Menen men accanay on o aduna neeɓata. Ko non men accidata. Ko non men accata e o aduna. Men faalaka on accudude ɓe huɗaaɓe jooɗiiɓe hoore me'en. Wonɓe en wadde ko goɗɗo watta goɗɗo. Si on jaɓii non hakkunde mon ton on heɗike yimɓe bonnooɓe, yimɓe lancooɓe, yimɓe senndooɓe on. Haray on hawkii doole mon ɗen. Haray on tabitii jooɗeteeɓe hoore mo haandi taggi. Wota on jaɓu ɗum ko on rimɓe. Ko on ɓii rimɓe. Si goɗɗo no mantorde bantaajo makko, ko si tawi on mantaajo makko ko laawi kelɗuɗi jokkunoo. Hara kan kadi mo watti batte faccere manta makko on. Kan kadi mo jokki soobee, himo jokki ko kelɗi kon, himo cippirde fii goonga. Himo fittude gonɗi miskinɓe ɓen. On si tappi ɓernde mum, o mantori manta makko, haray ko ko haani mantorde, o mantori. Haray hiɗon haani immaade, jonnindiron juuɗe nder ko raɓɓiɗi. Tawton cippiro ngo men noddi fii mum ngon. Ngo cippiro naa bagorngol goɗɗo. Ngo cippiro ko ommbingol kunnduɗe naafiqiiɓe goo no sorti Fuuta Jaloo, no tawti ɓe bonɓe, no dekkude ngeenaari, no immi ɓe maraa ko ɓe waɗa, sinaa ndaarugol konno ɓe warirta ɓerɗe men ɗen. Enen ko en tabutu jooɗaaɓe hoore mum, hara kamɓe hiɓe jonna gonngel, hiɓe dekki ngel. Mawɗo goo no immi, kolli bonki e halkaare makko nden, men watti mo ka place makko. No gasa o nanee ko men holli fii makko kon. On non ko mawɗo bonɗo. On non wonaa hannde o fuɗɗi kin bonki makko. Kono e bawgal Allah, ñande o no woodani wujjoowo, ñande goo no woodani wujjeteeɗo. Wota on jaɓu seedude. Jonnindire juuɗe, tammbondiron, immoɗon kisan. Raɓɓiɗanii en, tammen on raɓɓiɗi. Immee nootoɗon noddaango amen ngon, jonnindire juuɗe. En alaa bagaade goɗɗo. Ko wi'uɗen en sali bageede on hannde kadi. En sali jooɗeede hoore men on. En sali yaaɓeede on. On yi'at aduna Allah on fow ko piiro. Si en jooɗike en habbike, en miijike wonde ɓe hulay Allah, ɓe ɓayri en ɗoftike, ɓe accay njaggude en. Si ɓe njaggaali en, enen ko hemɓe ɓe njaggata. Nane, ko Allah tagiri jawoy koy ka buruure, ko ko bono e mbuuto ñaama. Taw on jaɓu wonde koy jawoy ka buruure. Si on woni ɗaatuɓe ɓen, koye mon jooɗete. Immee ko on ɓii kaakaraaji. Immee jonnindiren juuɗe. Daroɗen, dartoɗen ɓe huɗaaɓe. Hara hannde kadi ɓe jooɗtaako hoore men, ɓe dekka ko hafuɗen kon, ɓe dekka ko wonɗen ɓiirde lakkere heɓen kon. Hara ɓe gollay, ɓe ɓiira lakkere si ɓe dekka. Immee ko fewndo ɗoo. Immee, a nanay woɓɓe no inna kaari e kaari e kaari en, ko yo nantondir dow, ko yo yewtu fotton, si on fotti, on mooɓay men. Selee ɗum, no woodi amen ɓe tumbondirtaa. No woodi amen ɓe tumbondirtaa. Sa inni ndiyan e yiite a fottinde nayi ɗi, hara waɗa heeɗaango hakkunde majji. Ko ma yiite ngen ñaami ndiyan ɗan, ma ndiyan ɗan ñaami yiite ngen. No woodi ko tumbondirtaa, ko jeydaa kon, ko yaadaa kon, ko nanndaa ko waawataa yaadude. Ko nannduɗi yaadata. Sago Allah, sago mon. Suɓee ka ɓuri on kelɗande ɗon, ka tamƴinɗon ɗon, soobee no ɗon. Sikkele alaa e so tawi weetaango hannde ko CFD woni soobee on. Ko CFD woni laawol ngol en woopata ngol rewde si ɗen faalaa hewtude ka fokkutuɗen ɗon. Si ɗen faalaa moƴƴere ka aduna ɗoo, moƴƴere yawmal qiyaamati, ko laawol ngol CFD focci ngol, ko ngol reweten. Aree wota gooto sakkito arde. Aree e nder ko yaawi. Aree fewndo ɗoo, ɗo yo ɓe lannu jooɗaade hoore men ɓura ɗoo. No anndaa si ɓe jooɗori honɗum tigi de, ɓay tun ko e hoore fenaande ɓe jooɗii, en pottinay ɓe. Sikke o alaa. Kono en pottintaa ɓe, en heɓaali doole ɗen. Aree, formen doole ɗen e nder maƴa yinƴa. Si on nootike hannde, janngo aree ko en prêt. Aree. Hara non kakaraaji CFD wonɓe cippirde jemma e ñalorma, hiɗon weltana, meɗen tori Allah yo weltano on. Allah ɓeydu barkiki e mo on. Hara hiɗen ayniti mawɓe Labe 70 e goɗɗum. Mawɓe ɓen ƴetti o décision. En yamirino ɓe, ɓe tumbondir e nder ko yaawi, ɓe heɓɓito bonnere maɓɓe nden. Hiɗen ayni ɓe. Si ɓe heɓɓitike bonnere maɓɓe nden, hiɗen ayni ɓe. Hare no e mara haasidi. Ko tuggeñe maɓɓe. Kono hare hiɗen ayni golle mo kala e maɓɓe. Golle men ɗen mo kala e meɗen. Hare hiɗen ayni. Hiɗen torondiri, yurmondirgol, jonnindiren juuɗe. Jokken goonga Allah on. Cippiren no hiiren ndimu meɗen ngun. Mo kala no woodi ko waawi. Ɓen mawɓe no woodani ɓe jooɗagol laɓɓina ɓerɗe maɓɓe ɗen, toro Allah no heɓiren poolal, no fottiren. Hara non hiɓe anndi si ɓe fewti Allah ɓe torike mo ko tawata ko ko bonani en. E bawgal Allah enen hiɗen laaɓi. Hiɗen toraade Allah yo moƴƴinan en. Pellet ko ko torɗen Allah ko o jaabinta. Haray ɗen yamiri ɓe, yo ɓe rutto laawol ngol ɓe jokkunoo ngol. Yo ɓe tambito Fuuta Jallo, ko Fuuta Jallo ɓe jeyi. Ko Fuuta Jallo ɓe mari ko ɓe mantora. Yo ɓe tambito Fuuta Jallo. Yo ɓe foccan jibinande Fuuta Jallo nden fof juuɗe kala kawnirɗen. Ye mooɓondir, ye en sembu, yo en tiiɗu. Yo Allah wonu ballo men. Haray si mi hewtii ɗon, mi tori Allah subhanahu wa taala on yo taw hara o message an ɗo kadi hara on faamii mo. Yen hawku hisudu e hasadu, jonnindiren juuɗe. Yen jonnindir juuɗe, tambondiren. Haray ɗon ɗo anndude, ko si tawi en laaɓondirii tun, en tambondirii, waaweten marchinde. Mi nanii gaa woɓɓe no wi'a, ɓe darnanay Oustaz Abdoul Hamid juulirde, ɓe noman ɓe imam, hara ko ɓen juulata ɗon. Ko hakkille moƴƴe, kono mi anndinii on, leydi ka wonɗen ɗon Lagine, ka tawata ko laamu ngun jonnata kutuba, kutubirteeɗo on ka juulirɗe. Goɗɗo wonataa imam. Juulirde d'abord darnetaake. Laamiiɓe ɓen ka affaire religieuse yaanaali. Imam toɗɗetaake, wona imam ratibu, ɓen ɗon yaanaali. Haray ko ɓen ɗon tugguɗen hondu e mum. Wi'uɗen yo ɓe rutto, yo ɓe fewnu laawol maɓɓe ngol. Yo ɓe nodditu Oustaz Abdoul Hamid, ɓe moƴƴina. Ɓe gollida ɓaa ko ganndo. Ko ɗum nafata en. Ko ɗon Allah weltantoo ɓe. O taɓi jaɓu wonde sabu pottingol julɗo. Wi'ugol ɓe pottini julɗo, ka o rewata Allah ɗon. Ɗum noon, ɗum ko masiibo moolnaaɗo jaliilu. Yo ɓe rutto. Si ɗum ɗo waɗi, haray hannde kadi kala moƴƴere nde onon fonnduɗon. Wano fii lanningol jaami'u mo Oustaz Abdoul Hamid fuɗɗi, haray no moƴƴi. Haray kadi kañum Oustaz Abdoul Hamid no nanondiri e responsable ɓe ɓen ka affaire religieuse, parce que fewndo ɗo ko ɓen ɗon jonna konngol ngol. Hiɗen tori Allah non yo ɓen feewu e nder golle maɓɓe ɗen, hara ɓe bagaaki. Yo ɓe cippir fii no diina kan tabitira, hara ɓe gollaali fii no diina kan yogolɗira. Hara miɗo tori Allah subhanahu wa taala on yo faami en. Yo Allah hibbu yurmeende makko nde e me'en. Yo Allah jippin ballal makko ngal e me'en. Allah en foolu, Allah wota en foole. بحرمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.